Naam, haray ɓe maaki si tawi goɗɗo wondi e sonnaajo, haa o faalaama jombude ɗimmo. So jombi on ɗon ɗimmo, ko eɓɓitanno, ko woni eɓɓitande aroowo on ko, haray waɗɗoto mo eɓɓita kumbe ɗiɗi, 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 ɗiɗi. Arano on e ɗimmo on fow, kaa ko aroowo on tun eɓɓitantee ɗo? Ɗum ɗon alaa. Non o ɗaɓɓiraaka ɗum ɗon. Ko honɗum o ɗaɓɓiraa? Ɗimmo mo woni addude on, kala ko o waɗannoo arano on ñande o arata, yo waɗan ɗum ɗon ɗimmo on. Si timmi, gila ɗon o fuɗɗoo fonnugol ɓe yeeso non. Gasi? Kono non, wanaa yo fuɗɗorano oya buutu e gatal ka waalee, o addana oya danke e almuwaar. Abadan. Ko oya fawananoo kon ñande arata. Kiɗɗo on, ko o ardunoo kon, ko ɗum oo ɗoo kadi waɗantee. Aa'a, ɗa faalaa waɗande oo ɗoo ɓuri ko waɗannoɗaa oya kon, haray arkise oya kadi udditike, ɗon ko maa fow wona gootum. Ko ɗum mawɓe ɓen ɓe maakata ko sulmi kisal, kinal, ko sabu yeeso. Goɗɗo ɗettataa satalde inna lan sulmoyde kinal an ngal. O sulma yeeso ngon tun, kono kinal ngal sulmorto ɗon. Haray si oya jokkiino fii danki haa ronki, jokkii fii ventilateur haa ronki, jokkii fii tapis haa ronki, o faalaama addude goɗɗo, o wii, "Min non on ɗaɓɓanay lan danki goy." Awa, inchallah. Haray ko danɗe ɗiɗi wonɗa ɗaɓɓude. On wannay lan almuwaaru goy. Inchallah, ko ɗiɗi wonɗa ɗaɓɓude. On ɗaɓɓanay lan ventilateur goy, ɓay on yii saaru nden no wuli. Awa, ko ɗiɗi soodataa. Kala ko a waɗanaano oya, si a faalaama waɗande oo ɗoo, a waɗanoray arano on. Si a faalaama haaɗinde oo ɗoo, ka waɗannoɗaa oya ɗon, haray gasi, kono sellataa addiraa oya ɗum ɗaa, addiraa oo ɗaa ɗum ɗaa hiɓe fotater. Ɗum no sellataa. Abadan. A fonnay ɓe ka arugol. Gila ɗon non ko ɗon fuɗɗotoɗaa fonnude yeeso kadi yahee. Anndaa so tawi faami. Kono sellataa waɗanaa oo ɗaa wi'a, "A anndi an fewndo arataa hari moyen ɗuuɗaa. Jooni non. Jooni moyen no woodi." A waɗan mo. Soodu danɗe ɗiɗi, soodu almuwaar ɗiɗi, soodu ventilateur ɗiɗi, soodu tapis, waɗu fow, fow e wonu gootum. Yo kinal ngal sulmoro awa, sabu yeeso ngo. Ɓay a waɗantaano mo sa jombaano oo ɗoo, yo henndo tun gasi, waɗan mo. Kanko kadi yo wakkilo o ɗetta. Taw wii ɓay on waɗanaano lan haa oo ɗoo ari, mi memataa jooni. Taw waɗ ɗum, yo jaɓu. So o jaɓaali, ɓeyday bonde. Sabu ko ɗaloyaa yeeso woo, ko ɗon nattoytee. Hara alaa ka o wowla. Sonnaaɓe non no jogii ngun jikku, ta ɓe jaɓu ɗum. Si tawii o waɗanaali ma haa o heɓi, mo tawata o suusataa maa o waɗa. Tawi ɗon awa ko maa hendoroɗaa, ɗeftu jogoɗaa, ko damal ka kontinoya hettugol kun maaɗa. Kono sa salike ɗon, ko o addoyi woo o addanaali ma, sa wii o yii ka, o na, "Hey, min no mi addani wiɗa memataa ka, ta tampina." Yo. Anndi aray, a ɓortii mo kadi ɓoggol ngol. Ko innu waɗee haa timma. Min ɗoo ko waɗan ɗon mi woo, so waɗanii mo naa huunde. Kono non waɗangol mo ɗon faamina ko keso on ɓuri hittude. Min kadi ko keso mi arnoo ɗoo goy. Min kadi ko mi keso arnoo. Kaanaa keso jombunoɗaa. Oo ɗoo men ko gootum, ko nafsu shay, kono ɓay mawɓe ɓen ɓe maa kay kesum welaa hittu. Gorko no njofiɗi no dulli. No njofiɗi haa no dulli kadi haa. Bi maanaa, so wondi e on mo woni giirude fewndo ɗoo, wa so tawi o alaa hakkil. Ko haa ɓe woowondira. O wattido e on ɗon e oo ɗaa kadi, so memminoy fii tammo ɓee ɗaa ɗiɗo yiiday jooni. Ko nii gorko wayi. Sonnaaɓe no haani faamude ɗum. Si ɓe faami, so faaminii o tammo ɗoo kadi ko kaŋŋe, kamɓe ko ɓe kappe. O jokkirii ni, ko haa on ɗon kadi taaka. So faaloyaama nayi ɓe, o ɗettay mo, o paakida ɓe to, ɓe ayna kamɓe tato non kadi fii aroowo on. Yo ɓe muñño haa o timmina, hara alaa ka feƴƴire. Ko non gorko no, si no jombude hara alaa hakkil, hara no njofiɗi haa. Sonnaaɓe non si finanii ɗum, ɓe annday no ɓe wondira e maɓɓe. Karamokooɓe ɓen ɓe wii alaa ko ɓurata yaawde helude dewgal. Haa hewtii si gorko jommii debbo mo welaa yiɗi fewndo ɗon, Debbo wonnooɗo ɗon on wi'i ɓisoto hakkunde maɓɓe fewndo ɗon. Dewgal hele. Rewɓe no haani accude ɗum. Ɓe annda fewndo ɗo ko ñali ɗiɗi ukkondiri, yo potte ɗi caawa. Yo woño fewndo ɗo, o ndaara ko ɓe jokki kon. Tuma ɓe yehi haa ɓe ronkoy wo, ɓe fereenoyi. O watti wiide accu en nayta ñaaɗanande, hara an hari a woowaa ɗum. O artay jooni kama kadi hara tawa na an nodditi mo. O watta wiide anndi o jiwo no waasini. Min arano on, o billahi o miɗo yawani mo tun kono jaka mi heɓata sifa o. So o artoyii ɗon ɓe faamondiray. Kono si oya no ari tun himo wi'i, "Ay ko haɗɗon kon," are mo yurno ɗon mo ndeppito mo haɓɓito o fonnay ɓe fewndo ɗon, o alaa hakkil. O waata waɗde ɗum. Sonnaaɓe ɓen yo woño si ɗum hewti. Aroowo on si ari yo ɓe woñito taw. Ɓe heɗodoo ɓe. Si ɓe yehi haa ɓe gaaroyi, o ari yeri haa o hewtiti, ɓe faamondiray. So o wi'i o fereenay mo fewndo ɗon, mo waawi mo raɗaade ma o natta mo Fuuta. No woodi ka alaa. Yo ɓe heɓu kin hakkil, ɓe annda no yaare. Mafhum? Wo gorko, dullu. Ɓeyday noon wo kesum welaa hittu. Si kesum hewti, aray neɗɗo on alaa hakkil mum. Aray Allah subhanahu wa taala hawrindin en kon ko yiɗo welaa.